Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Musidɓe tedduɓe heɗoroɓe on calminama on jurama goro fofto gonɗa wo ene gonɗa wo minen mbi'a ho ko jam tan gonɗon minen mbi'a jam Allah o won e moɗon. Eɗen calmina eɗen juro getti Allah e nelaɗo meɗen Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eɗen jetta Sayyidina Sheikh Ahmad Tijani Sharif radiyallahu ta'ala anhu. Waye bangen den calminali e din jettali fof pawen dum e juude khalifa meden hudbul aktabul kabir imam al mahdi al muntazar alayhi salam. Waye duttoden ha hande calminen de nangal musibbe teddube be ganduda odo saha bedinin kedo tabarakallahu duttoden e windande idinde ko faari e suumay he wonani non windande nde ganduda ko windande nde jogoto manam taɓane donc e gidora taɓande idorode hande nde mais après e ngara e ɗeɗa taɓane parce que ko windande yaajde wontane si wayi non tan hande puɗɗortoɗen ko windande idinde nde nden windande idinde puɗɗorto enin ko isa neɗɗo mo ganduɗa on wiyete ko dajjal non enen fof enen gandi ko maadi neɗɗo manna wi'en neɗɗo mo ganduɗa ɗini foti feñde e akiru zaman. Mais si en dari han defte kewɗe no gaddirta e mbadi makko atawa wodi ko certi e den defte e no wa'i wade no mbadi makko ndi wa'ini ko dum addi e nedo men e windande gidinde hande en mbawide tan ko gittoden nin piiw jangude e makko woni makko dajjal ko neɗɗo manam ko neɗɗo mo ganduɗa ko neɗɗo ayi ama woni yaha ko neɗɗo maɗa ni no mbami ni no goɗɗo wayni ko mo neɗɗo mais hoɗum sertidimo e enen ko neɗɗo mo gananta jomirawo subhanahu wa ta'ala ɗi jillidiri piiji ɗiɗi e taggol mongol kanko dajjal on ko idi ko fof ko Allah bangi tagiri dum neɗɗo dum woni hodum leydi lopal parce que enen gandi neɗɗo o mahira ko lopal mais gelda piijel dimmel ko jaygol ngol Allah bangi kala wattidi dum kala e ngal lopal jaygol ngol ganduda ko jaygol ko curki baley kirim mo bangi ko jaygol mais jaygol ngol ko curki baley kirim mais dum kala e mbaadu rutude e jinneji wa mbi en se mbi afari tan ko jinneji di ganduda ka en ko bawliran ko e baleri hambe ngoni donc ko kincurki baley be ƴogara be banga en tout cas piiji baleji di kanani di jinneji majata di ko dum addi e mawide dajjal ko neddo jogorto gandal mo wonoyta mais gandal ngal mo jogortongal ko gandal balewal not ona gandal ko gandal balewal not mo wadoyta ko dum sertini mo imam al mahdi gandal mudum ngal ko gandal foyre mo jogoro madde si dajjal ari han mo hollirat gandal ko e biya imam al mahdi si ari han hollirta gandal ne alari han imam al mahdi ko kollirodo gandal kono wona gandal balewal ko gandal hendawal mais dajjal gandal ngal hollirta ngal ko gandal balewal kirim balewal not
alors que Imam al-Mahdi ko gandal lergal gandal kenɗugal holliroyta wudde Dajjal wayi tan no ko e jamanu walla wattu mais si e mbi wattuji e mbawide ƴawde e mbaɗa ceeɗu e mbiya ceccelle mais ko si tawi par exemple si ko ceeɗu mbo ardi han ko ceeɗu ɗum huɓoytaro ko toon Dajjal arata mais si wayi noon tan jomirawo subhanahu wa ta'ala kankala mo neldoyat neɗɗo makko ko ganduɗa si tawi aduna o ɗi fewya gasde han ko on wononi goɗɗum han ko on mo joɗɗinoyta mais iblis kala addoya neɗɗo muɗum mo ganduɗa si aduna o ɗini gasoya han kankala ko on mo neldata ha on hollira en tout cas ha on hollira gandal muɗum ngal hollira gandal mum ngal kono ha hande en ciwtorat tan ko Dajjal windirako ko lopal no ngal lopal neɗɗo tagira ngal ni mais ngal lopal watta hen curki ɓaleyi not donc ɗum addi si tawi Dajjal mo wodama mo ari e aduna tan a yiyat automatiquement ɗon ngal makko gandal ɓalewal ngal feeñat e makko e ngal feeñi tan mo wawa ngal liggorde si wayi noon tan e fuɗɗoro wonnoni goɗɗum taɓande wonde nde ganduɗa simo wodama tan ɗum wawa fuɗɗade moy simbo ari mo wodama han ko hono mo wodirte hono taw godgol makko ngol hono ɗum siforta e simbo wodama han hono wa'ata si en duttima ha hande e dartugol han wi a jomirawo subhanahu wa ta'ala kala jomirawo mum kala nelaɗo mo adduno e nder li leydi mo jippini ha nelaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam barniɗo arde o mo rentinno ɓe makko sa yimɓe mo wiɓe dentine yimɓe momɓe bonandeji neɗɗo mbi'eteɗo Dajjal donc gila ñande mo fuɗɗi jippinde nelaɓe kala nelaɗo mo jippini mo wi'i ɗum no renti yimɓe muɗum ɓe e bonande Dajjal ha e nelaɗo meɗen Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam kon ɓen nelaɓe ɓe ganduɗa jomirawo subhanahu wa ta'ala addino ɓe ɓen ka en ganduno ɓen ji'anno donc ɓe jiino Dajjal ɓawlol ngol bo ɓawligol te ngol ɓalgol piwno ngol ɓalewol piw ala ko ngol firti si wona bonandeji ɗi mo arata wadde e aduna donc mo woni en tout cas neɗɗo mo ganduɗa mo jomirawo subhanahu wa ta'ala okori gandal mais ko gandal ɓarewal kirim si en gari ha e jamanu nelaɗo meɗen Isa alayhi salam mo ganduɗa ko on wonoyta sabu Dajjal si tawi Allah waɗano feere ha dartina gollal makko ngal ɗum woni nelaɗo meɗen Isa alayhi salam si Allah dartirano gollal mo ngal e nder e ley nangue aduna han donc ndeke ko kañ tawtodiranno e Dajjal e golle muɗum ɗum woni mission muɗum mo e nder aduna no nelaɗo meɗen Ibrahima tawirnoɗo mbiteɗo Namrus o ni donc si tawi golle yenti Yallah Isa alayhi salam jomirawo subhanahu wa ta'ala dartinano mission muɗum o han ko kañ e Dajjal ponno hawridde ɗo e ley nangue aduna par ce que kañ ciwtoren tan ko mission makko o jomirawo subhanahu wa ta'ala ko dartin ɗum ruttimo to asamanji to ko ɗum addi noon si tawi wonno film han épisode mbatiniɗo o manam taɓande mbatini nde fuɗɗama han ko ɗum addoyta ha nelaɗo meɗen Isa alayhi salam arta Allah jipintinambo e ley nangue aduna pour mbo wara Dajjal par ce que Dajjal aranoyta ɗo tan ko jakkugol mission Imam al-Mahdi
donc so en jii ɗum piyu han ndeke en gandat wo dajjal o embo wodede galay nange aduna mbo rentini kala gandal ɓalewal mbo rentini kala ko ganduɗa won iblisa ko bonandeji ɗi woodi mbo rentini ɗum mbo addora e muɗum sabu jinneji bonɗi ɗi ko ngal gandal ɓe jogi donc ɗum ko ɗo embo arde mo rentina ɗum piyu mais rahayba aussi nelaɓe pommi mboron ha goto fof yi'i mboron anani mais ɓe jiimbo kala e kañum mo woniri neɗɗo mo ganduɗa ko neɗɗo bonɗo bonki makko kipino rutti ko e gandal ngal mbo addortanil ngal donc on neɗɗo mbiyeteɗo dajjal e ɗen dole ɗe Allah okkimo to hayba ko kañ fota wodede mais si mbo wodama han ko on dajjal goto foti ɓittinde foti habnade mission imam al mahdi alayhi salam mais ɗum piyu ko e organisation makko manam mbi'en e keblanagol makko ɗo embo wodede kono noon no mbinoɗen e puɗɗel ni comme ko yewtere nde ko taɓane nde wattani en mbawata ɓennude ɗo hande on kam on jaafor han dartinen ɗo si en garti e windande wonde han continuen ndaren ko tuma dajjal jibinte ko hono mbo wodirte e hoɗum woni ko abboyi hen donc musidɓe tedduɓe heɗoroɓe on calminama on jurama goto foof inde mum e yettode muɗum so tawi ɗi wodi komin mbofi hen han vraiment minen ñaagui on yaafoye gandum ko gandel amen tokosel ngel min kaliri noon ko noon gandel amen ngel tolnori ɗum minen ñaago on hen yaafoye par ce que no mbimi ni khalifa meɗen tedduɗo ɗum woni imam al mahdi al muntazar alayhi salam ya seydi mouhamed el cheikh neɗɗo ko etto tan firtude yewtere makko nde kono yottantako mo ɗum noon kala si on keeɓi hen ko welani on keeɓi hen ko pamɗon hen e ko weltini on en ɓagat ɗum piyu enen foof jettiren ɗum Allah ene laaɗo mum Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jettiren ɗum Seydina Cheikh Ahmad Tijani Sharif radiyallahu ta'ala anhu mais ɓagen ɗum piyu jetten khalifa me en tedduɗo ɗum woni imam al mahdi al muntazar alayhi salam ya seydi Mouhamed el Cheikh hutbul aktabul kabir. Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu.